Assalamualaikum. Assalamualaikum. La ilaha illallah. Ogal kam marala gondo. Aba assalamualaikum. Yewe tan gallo wayni. Deme guddiri haydara. Odo. Ogam to woni. Hey nadu. Kam hata e dum. Ado to. Ogal. Orang tu insyaAllah. Ya duran. Ala. Pukul apa? Harga. Nada? Saya togol. Mama yi looy dox. lu may dox. foo nekkoon. man sama kër yaay laa demoon. yow dox guddi dox bëccëg dox heure bu ne ngay dox. doo raxas doo tëj doo bale yow la mooy sa njëriñ. boo toogee rek ma toog. ma toog. waaw man maa lay toogal. waaw. yow danga ma yëpp man duma sama rom di. heɗo mi haalanma an sa fini subaka koye koyngal ma guurɗa minen so fini subaka koye tepperem nguuru min galnene men jana mbeɗa nda haalis pour ko nawrum tour min tawi yo ala so jogui ɗon 15 min totta hambara yaha tour honum mbuuɗu ɓuuri famde heɓrade est ce que anani mbimam ko dërëm doo fi jot. yow wax bi day jeex tàkk laa la wax yow xamoon sa bopp tey nag laa lay xamal sa bopp waaw man maa doon jaay samay chandouche jaay samay balbasik yoni yonaan bi ma ajuma ay hande nganituma hoorema ay ana anda hoorema anda hooram atti mi kaldaram anda hoorum ko hande mbawɗa dañde haalis mbiya hokkata kam ko nawmi tour kono ne fof ko min defo no ɓaddinma ñaama ɗum ko jikkuma ala ko neɗɗo wawi waɗanma ada wona mbiɗa wawa hokkude kam ko jarum tour jo hande mami yami joya wawi hokkirde ɓe wallahi yaltiraɗo mbiɗami yaltiraɗo wallahi yaltiraɗo te paama alan ciri labɗi ko ngal matta ciraɗo inchallah malab ewo malab mbeɗon ɗo inchallah wallahi ngal ɗo bala sa yettuɗo wallahi sa tacci ngal ɗo bala min haaltani foɗa hakkoyngal ma tacci ngal ɗo bala tan inchallah salamu aleykum maaleykum salam aga gonduɗa an saabi ƴeew hakke koddigal min moɗɗani ɗo jamma ñalo mi ronki famde galle o ko woni ko kaali sambaɗan hen an ƴeew ko mbatta ko anni aɗa wulla jamma ñalo may goto anda probléme ma ko woni mi wulla alay sago mi wulla yaadu tan do gasara o debbo jotta ala fof mi fittara lawƴata deftara haydara nattara yaadu e alay sago mi wulla alay sago mi wulla yo kalta par ce que ko ɓoygolam an hakke koddigal no woodi neɗɗo huuɗo hakke koddigal no feewi aɗa wulla jamma ñalo ƴeew ko mbatta ko alay sago mi wulla alay sago an mariam bon gonɗo a meeɗa fin suba ha tawn ɗum jooɗi kamɗo fin ko jaaɗo mais baba ko an woni an ƴew mum walla wona mbiɗa hande am yalti ɗo joni mbiɗen mi ari walla men mum ayi ko mbiɗon so tacci balal ngal mi wondi kamɗo tacci ko nawro dande mo hande no mi yaha hande mi yaltat gallo mi yaha ay hakkoyngal ma ñama ngal tawto nanal ngal tacca balal yam hande mi yaltat gallo ɗum kay taccu tan ƴeewa walla men hakkoyngal ma ñama ngal tawto nanal ngal a wona ko noon mbiɗa a wona ko gorko kulata min hulen ko mbiman ko ɗum mbi ko gorko kulata ñamal ma ngal tawto nanal ngal ƴeewa wara mbaɗe a waɗi ko har min dey no haalo ganda a waɗi ko har yo ala yani to yani bimami yani o tacce mi janggal kono moɗo faama ala hatu jammuda Qur'an salamu ana jangani Qur'an ana o walla ma timmali bimami an cergal mon yani ala wara hulle am comme jaar
ana jangan qura ana fa haydara anda won bi rayeni min sera mi sera ni ma mi sera han mi sera jam mi sera han mi sera jam yo cekke ndono e wonde célibataire la ilaha illallah cekke célibataire ma fo kalmi mbi célibataire ñamara pompitaire yara ngalter célibataire jangata formulaire célibataire kalne jiida yeeso mum leerata hewar ko poussière célibataire ya cekke célibataire wallahi wana madu wallahi wana madu jangol heewi sa waɗani bone tan heɓata jaam subhanallah e wonde célibataire entrez. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceerno Amadou. Wallahi a juumayma. No mbaɗɗa? Ablaye. Amadou. aɗa selli ko mawɗum. mbaɗɗa e tampere. jam tan machallah. golloo mo ko mawɗum. celli kam. aɓe celli machallah. galle ɓe machallah alhamdulillah. celli. jam tan machallah. Bismillah. an ko ni tan. wona debbo wona ɓinguel. Amadou waydu. seydi kalfilaji ne keewi. goƴaɗo kam yo Allah dandam waɗiraki yo Allah rokkam. kono ɗum fof ƴewde kam juddiri kam ɓuuri. joɗani waɗano wonma ara tan jamma e ñalawma suba kiir. mbiɗa mite komi maayde mi ñalawma. ewo to jareɗa siwi. ñalawma aray. mi suwa no wolo jonde ñalawma aray ki hiiɗa mbure moni espiyaɗo jamma makko non 04 a sikki ɗum ne wattira. ɗum woni stali wattinta sukaɓe mbiyata stali o ɗum woni stali o ɗum wattinta wayno seeɗa makrone 04 tal wayno seeɗa wat fen mbayroɗa eyyi te mi haalnanima joni Saydou Mbagne en wiye en seen en ko wattuɓe ɗo dawol guese alane keppa ko makrone am ɓendata tan gara an kay watta dañi subhanallah an kay waɗa ka dañi fedde te wala hawla kala mum nokkude longguere mbimami cikkata won koye sakkati eyyi joni hamdal bisimilla abla ande a hewanarɗo kala no gardaɗo haaji adduma ɗo kay neɗɗo arena ɗon ko haaji bisimilla hankati min ana eyyi kañum ko jam tan sowona wiɗɗo ar balle en boostir fos man kam kala no garda e neɗɗo ko balle kam boostir fos ala mi watta ɗum ɗon kam eyyi joni on liggey mi alamma hamadal aɗon yes tan eyyi joni ɗum ɗon foof joni yawde min haaju mawɗo addimi haaju tiiɗ eyyi kadi sehlaɓe ɓe fof ala hen bawɗo waɗani ɗum sowona an kadi en ɓoydi woni joom suudu men o joom suudu men o mamma eyyo e aɗa andi min ceerini ɗo ma won laaɓi ɗiɗi subhanallah an heɗa tan subhanallah heɗa tan heɗan para e aɗa min ceerini ɗo ma won laaɓi ɗiɗi on ceerini ɗiɗi kay cano mbiɗa on ceeri konngol mi hulini mamma nafara durko jamma e ñalawma fami ala fof ko waɗa ha bonko min mi ronki famdem tan ko ɗum joni noon komin seerɓe allah kurusamo hollinimi ɗum ala mbawmi ni kono kuruso hollinimi min seerɓe subhanallah joni noon jimmi ko mbanna kam ndeɗo feere feere eyyi i wona timmi tati nden feere de Ablaye ko ɗum kono an ɗaccu ɗum ɗo wallam tan e feere saɗa wawi wallude men feere bisimilla min kay mbiɗa heeɗima no foti ala hipponde eyyi joni jimmi eyyi ko mbanna kam ittamo dande mbiɗa Ablaye ittamo dande Ablaye enen ken sehlaɓe hoto nannam malikinnasi mi nananima ɗum Ablaye min mo suusa hirsude hay gertogal sa yomi ittu dande mamma Ablaye min mbiɗa wawi waɗ ɗum on caɗele ma ɗum taki hay daña debbo ko caɗele mi wiyani ittude dande wona warde ɗum ɗo ittude dande ko warde mbiwa ko min mo suusa hirsude hay gertogal mbiɗa ittu dande men wona toon min ko mbiɗa warde kono wona toon ha o hamadal hammi eyyi mbimi eyyi ko yawannam ittamo dande manam yarga wona toon wona yarga wona warde wona baronel hamadal kam kalne haɓa ko tooña eyyi ɗaccu ɗum ɗo ana a warata haydara susani kono mbimi yen fof ko fiya mbimi walla mi ferde ittamo dande manam ndesama sa resi so ceernam kumiran seer wiya yiiɗa rawa wallim de Ablaye an nanno min komi neɗɗo say walla holɗum
hamadal wala Ala, say mimi ɗum kiddaji mbaɗan ɗum seelam sowona ano an tan woni ɗo seelam mimi wona say a waɗa a faami mi nartagade dewgal gay mi naara mi resa somi humani mi wiya mi seeri min mbeɗa waɗ ɗum i wona ka seelam ka ballo kam e feere anke wallam ɗum so babaram jalti jama toon wiya séeri tan tan mi watta ɗum mi tottuma kalis mi watta ɗum mi luwanma suud mi tottuma temeɗe ɗiɗuji ngal kuma ngal ko yaade ko fof min jogui anke artan witan humini soɓe jalti mbiya séeri kam mi tottatma kalis wona waɗa haydara bujje ah bon est ce que harmayni harmani mi humana huma tan mbiya séeri tan a natti yiide an yinno a natti yiide tan mi tottama kalis mi meeɗa resde ɗum woni caɗele de joni an kay ha joni noon tan anda ni wona dewgal somi resira mi wimi séeri e wi sa resira wiya séeri ah ɗum haalis o kone garnami ɗum janggo inchallah sa finama jam kihiɗe jam kiɗi kam to hoɗi kala yumma ko no rutti to konno avant de galle yumma ko eyi non tan rutti to ko maɗam o min de mami ya hay e puis mam waɗen koyɗe jokkere enɗam so allah newni tiya mille chance kono so allah newnani hamadal tiya dano chance hamadal heɗum ga hamadal a humini ran seere ala min kam ɓaade ko an wi human tan ceera min kay mbiɗa yiyatma mi humana tan mi wiyami séeri hamadal human tan ceera so woyi noon aɗen kamɓe kala biyaɗa séeri wonata koye wayde so woyi noon yo way hamadal human tan ceera min kay ɓaade ko an tottata kam haalis ma ko an wiya kam waɗ an wiya kam yah an wiya kam jooɗ somi humini tan babiraɓe garat kumaran mi wi je séeri ala fata jara kas timmi jooɗo noon jooɗo han jara kas yande heñimɓe jiwi heñi seeɗa jot tan ha jara was kas heñi tan ha nda horgantinata ha timmi moƴƴi annen oni kam wawa arade kono a wooɓa eyi joni a jaram janggo inchallah garagal janggo mami aran toon janggo haalis o inchallah garagal sogal a jaram ewa ma waɗen ɗum yo ɗenma deej mbasa heɓin miijoji noon inchallah jaram ya gaz ñif hande kay hammata dañi ko huɓɓi ko wona gaz la ilaha illallah ɓe mbino allah ne hokka jooɗiɗo ene hokkata o ɓe mbi mo bamum walata dawde e mo bamum walata connectade whatsapp walla mo bamum walata wirdude baraji men wonta goofum kono min hande allah tawi kam e galle o min hande mi walani wirdude kono allah tawi kam ɗo kono ɗum wiɗ mi humana mi yemi séeri jamais Nena saranda demi marane yo